weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to nere yela to woluma nere to woluma ha tara to joke to beelinaɓe to rindiaw to silla to sinthiou boumaka ko on takkusan juuɗa ha e nder galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Ba to moderna kay hayɗi ha to galle makko Sama Say ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Mauritanie kala hitande kala mayirɗe hitande so yeehi kay ha aseta sakkede e nder lewru décembre woni lewru bowte gonɗen ɗum ka hayɗinaɓe ene keewi yuɓɓinde ko wiyete silki alqur'ana moɓe keewi yuɓɓinde hakkude wuuro ngo to leydi Sénégal député ji ɗiɗi fiinoɓe député biyeteɗo Amin Diaya e nder suudu saɓeji ñalawma hande o ɓe darima yeeso digue woni division d' investigation criminelle to leydi Mali dirpa waɗi communiqué mum faade ko fati e golle dadiɓe leydi ndi ɓe hinde faama golle golli kay e nder lewru maynu ɗum to leydi Maroc ko debbo faraysenajo goto taw ko tourisme baɗano toon agressé kañum e joom galle mum ko kañum wasi fittade mum e nder cuuɗi cafriɗi to leydi Tchad dadiɓe hewɓe ɗeɗo balle kala ne mbiyeteɓe hewɓe noon kolori koɓe yinnoɓe derguide laamu ngu woɗɓe kadi kolori wonde ko complot to leydi RD Congo ko toɓoji kewɗi ndiyam tambi toon fodde 55 neɗɗo wasi pittali men e yoleru ñalawma hande o bisimilla mone kirti hotondirte joni piren pacciren. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalwal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibroma wonduɓe dogam sita rewɓe ɗon koɓe dararede e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawren worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ne yawren ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabruji eɓe arsigaji men kippi kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde 13 rafin yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o so tawi a hutorima ɗum fodde 19 rafin yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri ndemir walla gawri samme so tawi a waɗino wirumani fodde 100 rafi yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula pirtoji dabaruji ɓeydoji arsigaji bawɗi neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so yennama ka miskino safruma tawa hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni on mo seyɗineji bakliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune ene andina dendagal kilineɓe mum kala to gonɗa e leydi gonɗa e kala to mbawɗa wonde so tawi on pamodiri leɗɗe maɗa e safruji ma ne mbawi yettade e juuɗe ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene makko dokkatamo o haala ko wone nder ma ha mbiya yoni wonande ɓe jiɗi waɗnede listihara ceerno Djiby Sy ne andin ɗum wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu guya so tawi ko wonɓe leydi Sénégal e dendagal leyɗele taari leydi Sénégal kala ko 400 CFA kala jiɗɗo noon neldudemoɗin ɗin haalisaji waɗanede listihara omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money kala ko numéro leydi Sénégal ko 77 653 03 67 kala yiɗɓe jokkodirde e ceerno Djiby Sy so tawi koto banggue téléphone ceerno Djiby Sy heɓete koye numéro leydi Sénégal ko 78 163 24 82 so tawi noon jiɗɗa hebde ko banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe mum oɗo saaha kala mo tawe nder leydi Sénégal e oɗo saaha joni mo tawe to raniru ferlo galle ɗahiru pena waɗɗani goudron kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy so tawi waɗi ɗiɗo numéro uji ma hemmo haala haaju mum hano hannirta ni
ceerno Djiby Sy ne andina kadi dendagal kilineɓe mum wonde base makko tawteɗo to Nouakchott to leggal nettek sara jeeri nettek ne golla hano hannirta ni enen tawi ɗon miñi ko biyeteɗo ceerno Alassane Sy kollaɓɗo reedu malaɗo Wune numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu malaɗo Wune mbadden dando faade makko. sabune laabal socca ɓandu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓandu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓandu muɗuma lamlame ɓaaye puƴe jokkodire sabune laabal e lallitare joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa sabune laabal e lallitare ne wonde gommage kono kadi ɓe jogui jumri weldi kewdi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cewiɗo kala sabune laabal lallitare are men adde men ko jama debbo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Dioma ene tawi juuɗe sohna Kadia Sy sa yiiɗi hen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardogola sohna Haby Sarr hakkude Naweli e Demmankani ɓe mbiɗi juuɗe mabɓe faade sabune laabale lallitare mo debbo mum mawɗo hande o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe sohna Kadia Sy sa yiiɗi hebde sabune lallitare laabala woto woɗɗo joni joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadia Sy mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Haby Sarr mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen Nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto Demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodirede hen tongoɗe maɓe kalane to tawata sabune lallitare laabal ne wonde gommage kamen jumri kala kala ko wona ndema ko ndema ɓuri ɗuma ko hen guura yaltata ha neɗɗo o wawa wurde ngam ɗaɓɓoyde gurdam goɗɗam Abou Bah taweteɗo to États-Unis de Amérique joom yiyande moƴƴere faade ndema weeɗi juuɗe muma faade dendagal bandiraɓe kala ngare dentinen sembeji men ha ɓamten ndema e lappol palol dande maayo kala sa ari ha to duggu hebbiya woɗɗani Sinthiou Amadou Mariama ma tawɗon guesa mawba dariba yatuba e jamanu kala ko jiɗɗa hande ko fate banguel leɗɗe ha tenti kadi luguimaji moƴƴi bio jadule e jamanu kewɗi nafoore an comoytoɗo nokkuji goɗɗuɗi gonɗo e hoore fonde e ko taari ɗuma an taweteɗo lappol palol dande maayo Mauritanie Sénégal kala ɓattitimama on luguimaji moƴƴi jaduɗe e jamanu jiɗɗo somade jiɗɗo sodande galle mum saari ha to duggu hebbiya waɗɗani Sinthiou Amadou Mariama ma hebɗon kala ko jiɗɗa e luguimaji Abou Bah joom yiyande timmude wi ngare daroɗen jaltinene koye men caɗele ha tenti kadi erago faade laamuji ɗi kala nde mbattata haaqillaji men e gueɗe baaɗe ni hen so ɗanniyankoɓe mbatti wadde ɗuma an jiɗɗo somade koɓe mbiyata kaani goona woni ñama ko badayse nonne kadi kanje najo woni hen ne mbiɗum jayeje
e ligimaji goɗɗi kala nanɗon ɗo e balɗe seeɗa kala ko jiɗɗon e ligimaji ha e fruiji kala ma on keɓɗum ɗon ɗo cuuɗi meɗen Duggu Hebbiya so jiɗi heɓde hen ko laaɓi jokkodir ton koye biyeteɗo Abdoulaye Tema 78 289 49 89 walla jokkodiron e biyeteɗo Bakary Balde 78 254 01 74 walla jokkodiron e biyeteɗo Daouda Balde 78 311 18 99 walla 99 walla 96 walla jokkodiron e biyeteɗo Ibrahima Balde mbatta ko 77 010 84 43 musidɓe tedduɓe ndema ko nafoore yaltide men e caɗele kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e talata 13 lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi ɗiɗi habruji mon e ɗemgal pulara e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah enen nangani en karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah en ñaguima yafuy noon to banggue sowta to banggue karallele ɗe ne waɗi caɗele seeɗa habruji men e ɗemgal pular koto leydi Mauritanie puɗorɗen altine hanki o kikiide kiirɗo fayi jamma police halfinaɓe ndenka e Nouakchott nde halfinaɓe ndenka e kisala wuuro Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ɓe dartini werla tawa jonno e on werla ko Mohamed Wula Abdel Aziz mennoɗo wonde hooreji leydi ndi wondude otoji kewɗi taw ko gondunoɗi e mayko kanji kala ɗi mbawi dartinede police o dartiniɗi noon ko sara Carrefour biteɗo Carrefour Émirat mo Nouakchott fodde 45 minutes ko ɗi dartinaɗi nder ɗon ɗum saabima noon embouteillage uji kewɗi no fewi en cuwa andude noon holko saabi police o ne dartinaɗi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni yidde laamu leydi Mauritanie ko yo kayya ko golle taw ko pewnugol lawol ummade zoyrata faade tindufa ko yo golle ɗe gas ko ɓuuri yawde e yaccade lawol ngol noon juutendi maggol ene qime ha temedde jeenayi kilométre ko kangol noon jokkodirta leydi Mauritanie kañum e leydi Algérie so ngol gassi noon ma jokkodiral ɓeydo hakkude leydi ɗe ɗiɗi ha tenti noon to banggue to fannu commerçant woni tirki banggue julagu ko ya ndina mbaji noon délégation timmuɗo ummima Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie e gardugol nani wula Chourouga ko jagolgal kalfinare ko fati équipement et transport ɓe yaɓini Alger lamorgo leydi Algérie kono ko altine hanki o noon ɓe jetti toon jillu ngu noon ko jillu gollal ngu balɗe tati ko guila nogas e jeetati lewru décembre 2021 noon ko guila nden laamu leydi Mauritanie sifodirno e laamu leydi Algérie eɓe gollodo kay wadde ngollo lawol taw ko lawol gudduno jokkodirol hakkude leydi ɗe ɗiɗi ko ngam yidde kay wultinde gon miijo ko ɗum taw ngu yidde ko ɗum saabi kay ha oɗon biteɗo nani wula Chourouga jagogal leydi Mauritanie ko fati équipement transport c'était mum timmuɗo mbaɗi jillu mumen kay to leydi Algérie to le Alger lamorgo leydi Algérie ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar ko leydi Mauritanie keɗoɗen altine hanki o joɗima commission des finances taw ko suudu saɗɗoyeji ndu leydi Mauritanie e gaddugol hoorejo commission biteɗo Mohamed Abdourahmani Tolba wonno mujibu jonde nde noon ko vodde budget taw ko budget ko fati kay e ministère de l'équipe ministère de l'enseignement supérieur et des recherches scientifique pour l'année 2023 commission noon hettima exposé ministre de l'enseignement supérieur hono Mohamed Lamine Wula Abboy Wula Cheikh e Hadrami ɓe kettimomo no fewi kay o holliriɓe dendagal chapitre uji ɓurɗi kay jojjude ɗi o jogini kay taw koko fate hitande 2023 nde budget o noon ɓe goti ɗum hawri ko 1 milliard 737 millions 515 mille 407 o guya taw ko émiri woni tigui e limore hesere nde ene qime ha sappo e jeeɗiɗi milliard e temedde sappo e jeeɗiɗi milliard e temedere capanɗe joyyi million pawde seeɗa e limore hinde nde ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono mbiruɗen gardidi kabaruji men
jiyana ha to ka haydi ene teska noon gila kay 2012 faade oɗo saaha joni kala hitande kay so yeehi ha mayde hitande woni e nder lewru bowte woni lewru décembre ene teska kay ka haydinaɓe e yamirore kay guilay wiyetnoɗo guidaɗo koyta e biyetnoɗo ceerno mamadou huudou thiama yo welede allah wona mabɓe ɓe dokkuno yamirore kay eɓe kirjidanno kala hitande kay nde sirki alqur'ana waɗete nder kay haydi taw ko aseta sakketa mayide lewru mayide tigi aseta sakket nder lewru décembre woni mayide hitande nde ɓe teski kanona watata duuɓi 11 ko ɗum waɗata kala hitande ma sirki alqur'ana noon e duwawuji e sadikeji kala ma mbaw waɗede hakkude guure ɗe tawa kadi dendagal guure takkiɗe leydi ka hayɗi ɗe leppol palol dande mayɗe Mauritanie e ɗe Sénégal kala ene bisma hitande hikka nden wattata duuɓi 11 woni 11e édition ko ɗum waɗa e nder ka hayɗi hitande hikka nde noon oɗon aset hawrata ko ñande 31 lewru décembre ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto Sénégal paɗena ñande talata hande 13 bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi député ji ɗiɗi fiinoɓe député debbo biteɗo Ami Ndiaye ɓe darima yeeso digga woni division d'investigation criminelle e mbadi kay namdolam diabolo woni tigui ko fate audition ɓena goni noon biteɗo Massata Samba e goɗɗo ne wiye Mamadou Niang ko ɗi député ji ɗiɗi taw ko worɓe kañum piino député biteɗo Ami Niang caggal ɗum noon kanko Ami Niang noon kanko portunoɓe plainte haɓe mbawi darade yeeso digga kamɓe noon ɗiɗo député ji ɗiɗi kamɓene ɓe porti plainte wonande kay on député biteɗo Ami Ndiaye ɓe portimo plainte noon kamɓene ko caggal kay Ami Ndiaye ƴettade ceerno mabɓe woni tigui ko ɓe mbiyata guide religieux mabɓe hono Moustapha Sy ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal Macky Sall horejo gendi Sénégal ƴetti lana mum ndi wo ko altine hanki o yettima to Washington to dowlaji dentuɗi Amérique addimo toon noon ko tawtoroyede sommet taw ko batu waɗo ngo hakkude dowlaji dentuɗi Amérique e dongre Afrique ko ngol noon watti lawol ɗiɗaɓol ko hono nguɗo batu ene waɗa lawol mabɓe gadnol ngu waɗno ko en 2014 hakkude e nder batu he noon hikka noon ma batu ngu ya ha ñande 15 lewru décembre e nder sommet he noon maɓe kalton ko yeeti maɓe jewton ko heewi noon ko fati kay e pen ko fati sécurité e ko fati tarini woni environnement e ko fati développement woni tigui ƴellitade to banggue faggudu kala ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ñande jamma aljuma ina wiyata aseta ɓennuɗo caggal kayde Papa Alé Niang jayde yanki d'investigation tawateɗo kay e niɓɓuru oɗo saaha kala nde wonno balɗe jeenayyi taw ko gueddere ñamde o ñamani teskanoma noon o tampino no feewi o rafanoma e nder cellule makko woni tigui to sokatoɓe ƴettinoma toon noon ɓe mbawino nawdemo to clinique goto tawi kadi nder on clinique ko toon docteur makko woni médecin makko traitant cafromo ko toon tawate caggal noon nde o antir toon balɗe ɗiɗi hollirama tigui o fuɗɗima semmorde no moƴƴi o ruttima tigui to niɓɓuru to kaso makko to nokku biteɗo Sébi Kotana kanko Papa Alé Niang noon o holliri aduna o kala mo andina dendagal opinion national international kala woni tigui tawateɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala wonde kay mo andi ɗumen ko jokkowo gueddere ñamde nde o ñamata o yarta so wona kay nde woppita kala saabu kay o holliri nangugol makko ko toñangue ko ɓuura dole tan kadi ko biftado e wiide makko kanko Papa Alé Niang kabaruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Sénégal jeyan ha to Ziguinchor jabɓoɗena musidɗo men sehil men Amady Sa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV jihen to e nokku biyeteɗo Kabajo kamɓe de ɓe kolli mergol mabɓe ɓe meri no feewi eɓe gonde e caɗele e suno honɗum oɗo société biyeteɗo Ostorol golle muɗum moƴƴani nan toon ina wayno golle ɗe gila fuɗɗi feedu joni ala e ko moƴƴi ƴettane kadi sukaɓe mabɓe diwan sukaɓe mabɓe ɓe kolliti président de la république yo nana haala mabɓe ittanaɓe oɗo société addanaɓe zircon société biyeteɗo noon on ari ɗon ina fuɗɗi ƴettude yimɓe mabɓe on ɓe kolli weltare ɗum noon woni président de la république yo nanaɓe haala ka ko ɓuuri yawde e yaccade sen ummima ɗon jiyen toye usuyi cokki sil kamɓe de ɓe kolliti weltare mabɓe dañi brigade gendarmerie nde wonno kareli ina keewi toon kala ko wawno kewde mabɓe gara ɗo ha e nder Ziguinchor eɓe kalmo joni noon de gendarmerie ari ɓallima mabɓe ina wayno kala koɓe ƴetti hankkadi hunde ɓe gonta woɗɗo gendarmerie o ɓallima mabɓe eɓe kolli nde ɗo weltare
so tawi en ummima ɗon nde wonnoɓe kulli kadi ɓe dañi justice o ari fuɗɗima ñawde heccanki dossier debbo e gorko ina mbadduno on ɗon dossier nan ɗon ñaawe nden kala ñawore maɓe ngaranɗo ɗo ha e tribunal Ziguinchor so en ummima ɗon jehen to e usuy ɓe kolliti jiknaɓe sukaɓe wonɓe e bedda ɓe noddi ɗumen yo gadda sukaɓe mumen holɗo ɓe jagina ɗumen mecce gila e mahateje ha e soudorier ha e électricité e dennangal kala golle ɓe noddiɓe udditi toon holɗum société e liggey pour wawde jangguide ɓeɗo sukaɓe wonɓe e nder beddaji ala golle hay hunde so wona so ɓooyi wonde ɗon tan ina bonoya ɗum noon ala hen nafoore sukaɓe noddi babiraɓe yo ngar mbawa notade ɓe ɓuuri yawde yaccade gadda sukaɓe Weltar TV musidɗo Amadou Issa Kebe gorko moto kabruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yallo ke wadde allahumma amina seydi Kebe golle ma jooɗi peewi sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen altine hanki o 12 bowte hitande ujunnaje 2020 biteɗo Mohamed Sidda Dikko ko magistrat matricule makko ko 775-12-Z ono mama directeur du cabinet du premier ministre woni tigo waɗama directeur cabinet hoore jagoɗo leydi Mali o lomti noon ko biteɗo Isiaga Ahmadou Sangare on non ko bannoɗo démissionné goppunoɗo golle mum gila yontere mayde ɗo nde ha joni ko leydi Mali kettoɗen altine hanki o 10 bowte hitande ujunnaje 2020 hono directeur de l'information et des relations publiques des armées woni dirka o hono dirpa o waɗi tigui hono biyeteɗo colonel Souleymani Dembélé nen huccidiri tigui o huccidiri e jaydiyankoɓe e nder salle de conférence mo dirpa o wonno mujibu conférence o noon ko laɓɓinde ha laaɓa kay ko fate e laɓɓinde ha laaɓa e jangtade e habrude bandiraɓe ko fate opération ngaji woni golle paydinde no fewi nde armée leydi Mali dari kay e oɗo saaha joni taw ko ndera lewru maynu ndu o holliri noon e ndera discours he e ndera comme e ndera exposé makko he noon wonde kay o holliri kay e ndera lewru maynu ndu wonde kay dadiɓe ɓe nana jokki kay rewidade e riddude e terde dendagal pelle cebbitiɗe joguitiɓe kala woni ko wiyete gatta woni groupe des armées terroristes woni groupe des armées terroristes kala eɓe mbawi tigui rewde mabɓe rewidade mabɓe ha to ɓe mbawi suudoyade kala o holliri noon e nder falde to wiyete Gawo ha to Ansogo ha to Meneka to Kidal kala ɓe mbawi tigui yirlade toon e nder lewru he noon ɓe holliri fodde 60 wat boniji woni terroriste mbasi tigui mbarama hen oɓe kepti kadi fodde motoji 9 ɓe kepti kadi fodde spécial aji 9 taw ko calibre uji ɗi jiida cirola ɓe kepti e bandiji hen fodde 19 tonnes taw ko gawri woni céréal ko ɓe nanguno kay ko fate zakat moɓe keptuno walla moɓe jinno nangude ɓe mbawi heptude ɗum ɓe gartiri ɗum tigui e juuɗe laamu ngu o holliri kadi ɓe kepti fodde temedde 4 tedde bétail hakkude mbaalu e nayyi ɓe mbawi heptude ɗum kay ɓe gartiri ɗum e juuɗe kore jomiraɓe mumen o holliri kadi dadiɓe ɓe nana dadiɓe ɓe kadi ɓe kolori kamɓe e nder bilan he noon holliri tigui wonde kamɓe dadiɓe ɓe mbaranama koninkoɓe jeenayo e nder lewru he ɓe mbarminnama kadi koninkoɓe jeetato wonɓe siftinde on noon kala lewru kanko dirpa o omo huccodira e jaydiyankoɓe o waɗa conférence makko de presse hollirde kay to golle koninkoɓe jarata ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni information ngaji woni kabaruji kewɗi ina kolir tigui wonde kay ɓen population tawateɓe to Farabougou oɗo saaha joni koko goppa ha laawi wonde kay laamu ngu koko rungiɓe koko waɗi ɓe abandonné laamu ngu noon ha tengte koninkoɓe ɓe jetti on kabaru ha sori ladde ɓe kolliri kay laamu ngu meeɗa ittude junggo muɗum e won nden falde witende Farabougou saabu kay ɓe kolliri ko adi ndungu ngu woni hivernage fodde kene ɓuurate medde 5 tonnes taw ko guura laamu ngu wawino nanude toon tawi koye hélicoptère uji e avion ngaji mum ɓe nani nder wuuro Farabougou ɗum noon ko beele kay anje guila kay haydara kene ngakka e nder wuuro he o holliri kadi ko addi o holliri kadi tawa ɗum addi ɗum ko armée mabɓe hélicoptère uji mabɓe ɗi hinde M176 o holliri kadi kala saaha hélicoptère militaire ene waɗa ya garta e wuuro he so tawi wolɓe cellani fodɓe waɗede évacué ene ƴetti ɗon nawe e nder cuuɗi cafriɗi ɓe nawi fodde yimɓe jeenayo ɓe cellano mbaɗama évacué tawa kadi koye ittama toon nawama ittama toon mbawi tigui nawede ha ki keeɓa safruji
men hano hanirtini e nder hôpitaluji e nder hôpital mo jama koro fomba mo segu yimɓe jeena nawama toon e mbaɗi évacuation o holliri kadi wonde ko ɓoyani ko jene jeeɓe holliri kadi ko ɓoyani ko woni ñande jeetati lewru bowte gonɗen ɗum fodde ñande jeetati lewru bowte gonɗen ɗum fodde capantati e nayyi tona taw ko guura arme wawi tigi wadde escorté ha nani ɗum e nder farabugu oɗo saaha joni mo kalata tan fodde temedere tonnes taw ko guura arme on laamu ngu nana yaltini waɗi banggue ɓoyata ma wawa waɗede kadi escorté ha yetto tigui e wuuro farabugu ɗum noon so wiyama kay wonde farabugu koko welsinda walla ko yejjita ɗum ko kabaru mo wodani koto leydi Maroc paaɗena debbo goto taw ko touriste faraysenajo mbaɗanoɗo agressé taw kanko joom galle makko fof ɓe mbaɗano agressé e saaha ɓe gonna e lawol tawi kadi wannoɓe agressé wandeɓe agressé woni yanno e mabɓe ko neɗɗo mo wona celluɗo wona karɗo hakkille rafi hakkille wona karɗo celluɗo rafi hakkille wannoɓe agressé kamɓe ɗiɗo kala noon koɓe antirnoɓe e nder hôpitaluji ɗi Maroc teskama noon jamma bedɗo ɗo o hono directrice hôpital toɓe gandintoɗo holliri tigui wonde debbo kañuma wasi fittandu muɗum jamma bedɗo joom galle o noon ene semori no moƴƴi kanko debbo o noon ɓe kolliri tigui yoɓi fittandu makko ko wiyete tigui traumatisme crânienne woni tigui no fiira e hoore nde ko hoore nde fuusi ko ɗum saabi kay o wasi hen fittandu makko kabaruji men e ɗemngal pulaar koto leydi Tchad paɗen ɗeɗo balɗe kala noon teskama e nder leydi Tchad ko nangue goni toon e kala saaha ne nangue dadiɓe koninkoɓe hewɓe nangue hen e nder ɓene tawe hen ɓe martabuji towɗi woni ɓe martaba office woni martabuji towɗi woni les officiers kamɓe kala noon koye unité goto taw ko unité d'élite kamɓe kala ko hen ɓe jeeya nangaɓe ɓe noon kamɓe kala nanguiɓe ko direction générale de renseignement militaire woni tigui ñukintoɓe koninkoɓeɓe ko on service kañuma teeɓiɓe e guila ɓe nangga noon faari oɗo saaha joni moni kala ne haarano famiri ɓe hen kolli tigui ɓe nanggana ɓe nanguira kay ko wadde complot ɓe hen kadi kolliri wonde ɓe jinno ko derguidde laamu Mahamadou Idrissa Déby Itnou e oɗo saaha joni noon laamu ngu noon nana muuɗi munkone deeƴi haydara ala ko haali kay e ngolɗon nanggugol teskama noon kadi nder nanggaɓe hen tawe hen officier supérieur goto mo martaba colonel koto leydi Nigéria paɗen agence Reuters e kolliri tigui altine hanki o e nder communiqué mabɓe mo ɓayyini wonde kay e kala saaha dadiɓe ɓe leydi Nigéria ene mbaɗa tigui ko wiyete dérapage woni kay e saaha jiiɗi kay hattade seɓɓitiɓe ne keewi wadde dérapage ɓe mbaɗa erreur ɓe bombarda ɓe jooɓa pittali jambureɓe ha tengti e sukaɓe ɓe kolli noon sukaɓe hewɓe jambureɓe sagataɓe kewɓe pittali men ittama taw koye accident ji walla mbiyen koye erreur aji arme leydi Nigéria koto RD Congo woni république démocratique du Congo ko toon cakkitoɗen talata hande o toɓoji kewɗi ndiyam talata hande sappo e tati bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi kamɓe nogas e ɗiɗi kamɓe kam wona e bowte ɓe goni teskama toon tigui toɓoji kewɗi ndiyam sami toon ɓe jippima toon toɓoji kewɗi ndiyam kene qime capanɗe joyyi e joyi neɗɗo wasi fittande mum taw ko yooliɓe e yoolaɓe caggal toɓoji kewɗi ndiyam kuɓeje kewɗe derguitima toon jaade ɓamen matériel kewɗo kadi boni hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar e sawte ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.